KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa haɓirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jondo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini kono kadi ni en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ardiɓe galle he tuggude baba Abou Habsatou ha yetti Daoudou Gueddaɗo ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen ɗo ko Pindi TV e Pindi FM firti ko radio e télé en garti e tongode men temedere e capanɗe nayyi e jeenayyi tawa eɗen bismiɗo gorko biteɗo Mamadou Dia lollirɗo guiɗo Ngendi jeeyaɗo toon to Fondu ɗum noon ko kanko woni koɗo men hannde en batta joni joni so wona tottudembo o salmodira e yeɓoɓe ayaw haɓrede Pindi TV. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum warahmatullahi. En jetti gueno joom baɗe bawɗe tagowo mo disnotako nawtowo mo waynotako nulɗe meɗen jurum dero en juuli annabi labaɗo kodde annabaɓe timmuɗo timminɗo nulal en calmini dendagal rendo fulɓe kala to en mbawi wonde ko wona ɗum ko bamuɗi mi salmini dendagal wonɓe e Pindi TV guila e gardiɗo o galle o ha eɓe ganduɗa ko gollotoɓe e nder galle o ko wona ɗum ko no kewɗen wadde so tawi eɗen fuɗɗo yewtere eɗen uddita kala to mbanduɗen yewtere eɗen kewi udditirde Qur'anil Karim ɗum noon waɗi hayso seeɗa en gudditto so tawi a yamiri ɗum noon bisimilla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم أبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم. ɗum noon tigi rigui sadaqallahul azim en jahat joni joni toon to résito Adama Diop artana en e dartol gurdam Mamadou Samba Dia en jeehi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere mon holmbo woni an e tongode mun temedere capanɗe nayyi e jeenayyi bismi ko gorko biteɗo Mamadou Samba Dia ɓurɗo lollirde guiɗo Ngendi Pular jeeyaɗo toon to cuuɗi men Fondu Jeeri. Mamadou Samba Dia jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati ɗo e wuuro lamorgol leydi Sénégal Dakar. hitande ujunnaji ɗiɗi jinnaɓe makko nannimo alquran toon e wuuro witengo Lewe Hebiya ɗum ko caggal nde artuno toon to Ngendi Baba Fondu. kono kadi Mamadou heeɓi yillade guure kewɗe ko wayno Jool, Kanel, Jaaba, Belel Gawde, Mogo e Wourossogui. kanko Yetto Diaw noon o heeɓi ko tiiɗi ɓardemo alluwal makko alquran toon to wuuro makko Fondu e nder galle ceerno Mamadou Seydou Kane. ko ɗon ne kadi o heeɓi jangude sharia e lugga kala. kono Mamadou wona alqurana tan janganno omo nawdanno hen jangde ɗemgal Pular e on fannu noon Mamadou heeɓi hen
wonde windiyanke ngena e ngal ɗemgal pular o haɗani ɗon tan ko baɗowo jime bindowo defte pular o adi windude noon ko deftere witende ɓatake rendo ɗum ko hitande ujunnaji 2020 ko nden o heeɓi rewnude hen deftere makko ɗimmere hono burdu e ɗemgal pular nde winduno ɗum Mouhamadou Bousayri ko nden o fili o watti ɗum e ɗemgal pular. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum woni ko mbawɗen jumbude e o gorko pullo. ɗum noon caggal dartol gurdam rewa rewi ɗo o beele aɗa wawi amen hen artande jubbande seeɗa morlal jiiri. machallah ko fewte gurdam aade e nder tongol muɗum hayso tawi ko seeɗa ma en jubbu hen wonande gonɗo Mamadou Samba Dia jibina ko e nder Dakaru ko to wiyete leegal jammu nguen walla to banggue fulfulde wiye jamɓuri hitande 1993 e nder laamorgo leydi Sénégal caggal nde o dañi duuɓi ɗiɗi duuɓi tati o hooti leydi makko Mauritanie e nder wuuro makko Fondu hitande ujunnaji ɗiɗi o naati Alqur'ana toon to wuuro wiyetengo Lewe Hebbiya e nder duuɓi ɗiɗi duuɓi tati hakkude Lewe e Kanel kala hitande wondude artude jultude caggal ɗum ɗo ummiti ɗon nde o faati wuuro wiyetengo Belel Gawdi galle jinnaɓe makko galle ceerno Abou Diaba Sow ko toon o jofni alwol makko gadanal caggal ɗum o ummiti toon hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati o arti e nder wuuro makko Fondu ko ɗon o ƴettiti alluwal makko ɗimmal hitande ujunnaji ɗiɗi e 11 ko nden o heeɓi rende Qur'ana ko wiyete suura Alqur'ana rewa rewi omo jangga aduna ina yillo e nder jangde nde o janggata nde ko wiyete kaɓirgal ha o heeɓi seedantagal makko Alqur'ana taw ko nder Fondu caggal nde o yillo yino jaaba o arti ko nder Fondu galle ceerno Mamadou Seydou Kane ko ɗon o waɗi keɗal makko Bagarnasi keɗal jaltirgal caggal ɗum o janggi luuka e fiqhu e nder Dumna Dabɓo hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 ko nden o dundire ceerno makko ceerno Mamadou Seydou Kane walla mbiyen ceerno Bocar Kane e gardugol galle ceerno Amadou Tidiane Kane ɗum noon salamu aleykum rahmatullah roɓe kinati ɗum noon en paami tigi ko ceerno mawɗo tigi invite en kono noon caggal roɓinɗo o eɗen gandi ndeɗo deftere nde jiiɗen ko windade tawa ne waɗa banggue Alqur'ana o e banggue pular o kono noon tawa ko Imamul Bousriyu ko deftere makko tigi o firi ɗo o watti ɗum e nder watti ɗum e ɗemgal men fulfulde joni joni on beela emin mbawi andude Imam Bousriyu holto o jeeya. ko noon tigi ne mbiɗani to banggue Mamadou Dia golloto hande ko e nder ɗemgal pular ha tengte deftere pular ndeɗo deftere ko deftere men ɗimmere woni deftere wiyetede Burdi taw windi noon deftere nde ko biyeteɗo Mouhamadoul Bousayri ko adi ndeɗo deftere binduɗen ko deftere wiyetede ɓatake rendo kono hande joƴƴin en ɗo ko haalde ndeɗo deftere wiyetede Burdi eɗen gandi windi deftere nde ko biyeteɗo Mouhamadoul Bousayri hoɗi gonnoɗo Bousayri o wiyete ko Mouhamadou ɓi Saydou ɓi Hammadi ɓi Hammad ɓi Abdoullahi ko misranajo gando te o woni pentowo jime nganajo kono kadi hollitama e yoga e wittoji goɗɗi wonde omo askitino to Marok to banggue iwde makko o yi aduna ko e nokku biyeteɗo Dalas o jeeya ko e hinde Suwayfa e nder leydi Misra o jibina ko ñalawma mawbare woni talata ar wonde lewru humtorandu hitande 19jeetati e fergo annabi sallam to banggue lebbi Touba o jibina ko 7 mars hitande ujunere e temedde ɗiɗi e sappo e tati woni 1213 o yalti aduna ko hitande ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e joyyi woni 1295 caggal nde o jibina e ngon wuuro ha waɗi dumunna o eggi faade wuuro jinnaɗo makko debbo biyeteɗo Bousayru o askitina e jinnaɗo makko debbo kanko Bousayru ko suufiyanke mawɗo o jaggi lawol suufiya ko e gando goto ina wiye Abil Abbasil Mirsi ko birdowo ko sasidiyanke ko addanimo fentude yimre nde woni deftere nde Bousayru ko yimyanke mantinɗo e nder yonto mum wonno ina jeeya e ko woni sababuji windudemo ndeɗo deftere nde jibɗen ɗo ndeɗo deftere yimre titorinde Burdi lollude andade ko rafi musɗo heftademo woni yorde banggue ko mbiyeten paradisé ko nde o rafa nde noon o miiji yimde ne Rasulullah sallam o jokkoro ɗum wondude e anniye makko ngam tefnorade Allah e ñaagade ɗum beele yimre nde wona sababu cellal ɓandu makko ko nden o felliti wallifade ndeɗo yimre ko nden o felliti wallifade ndeɗo yimre caggal nde o haljiti windude yimre nde
o ɗanima jamma annabi sallllahu alih w sallam feeñanimo e nder koyɗol ƴefti junngo mum momli e yeeso makko weddi e makko wudere nde o fini nde o tini coftal ɓanndu makko o ummi o yalti galle makko hay gooto o haalanani woodi mo fotti on wimo miɗo yiɗi dokkaami e jime maɗe jimatani rasul lah sallam o jaabi on holɗin e majji on wimo jimol ngol puɗɗiɗa yimde e rafe ma ngol on wi kadi mi wondi hanki jamma mi nani e ngol yime joni noon jimowo ngol o annabi sallah ai sallam weddi e mum wudere ko on sakti koyɗol makko ngol yaaji ngol sari e nokkuji mabɓe ɗi kala ngol ɗo cimtol jogɗe ɗum koye gando goto musidɗo men bandiraɗo men biyeteɗo Daouda Oumar Sow ko enen mabɓe ballodiri deftere nde beela o hawri e annabi o sallllahu alayhi wa sallam kanko o hawrani kanko o hawrani annabi sallah ai sallam sababude annabi sallah alih sallam kañum ko ɓurɗo windere mo kewɗen wiide joom ñalawma tefanowo ñalawma jobdiji on o hawrani mum nde tawno kanko o yimi deftere nde ko koyɗitiɗo e nder koyɗol ngo nde ardi e makko ni wonde o hoyɗi annabi sallah sallam o yimi ɗum ko adi ɗum kanko ko jimannoɗo wonno o yimanno ko nalankoɓe ko non nden ma gaari hen yeeso firti noon ko hawrani annabi sallah sallam tigi holko firti burdi woni wiyoɓe ko wutte woni wiyoɓe ko wudere woni wiyoɓe kadi ko cellal burde ndo yimata ko burdi nde woni wiyoɓe wonde en kaali ɗum joni wonde annabi sallah sallam weddi e makko wudere walla ha joni woni wiyoɓe ko burdi woni wiyoɓe kadi ko cellal ɓanndu makko wonde nde o walli fi yiɓere nde o tini cellal ɓanndu makko woni comcol comcol woni wiyoɓe kadi ko comcol en kaali ɗum woni wiyoɓe ko comcol kanko noon nde o tini cellal ɓanndu makko o felliti innirde deftere nde burdi holko takma wattude ɗum e pular embo jogui deftere wonde wiyetende hamziya beela aɗa heeɓi wattude ɗum kadi e pular holko takma wattude e pular e beela aɗa heeɓi wattude deftere makko wonde e pular waɗi kam wattude nde e pular ko yettere Allah to banggue fulo ɗemgal menninivol woni pular ina golle baɗɗe fayida to banggue diine o e to banggue renndo ngo e nder hen noon ko ɓuuri hen hewde ko kewɗen yiide e nder ɗemgal ngal to banggue diine o ɓuuri wawde fulede ko deftere lahdari e ko nandi hen joni noon hewani fulede ma walla enen kam en jeyani en ganda noon kono en meeɗa yiide deftere burdi nde ɗo ina fula e pular te kadi eɗen laaɓa kadi deftere burdi ko ɓurde wawde jangguede e nder duuɗe meɗen ene saɗi to garata e galle ceerno taw deftere burdi janggetake ɗon ha tengte lewru mawlude ko deftere yimetede nde tawno kode deftere jime kadi ko welde wonde fayida ede heewi gartam ko ɗum addani en wallifade deftere nde ma walla pulɗen deftere nde mbattuɗen nde e pular egguiɗon ɗum nde tawno sahaji noon woni yimɓe kadi ina garanno men walla yimɓeɓe so tawi mawlude yonti jiyen jomumen surtout bandiraɓe rewɓe jomumen murno tan paya galle ceerno mbiyen jaaha timmude burdi ene nen ko en windiyankoɓe mbattuɗen miccade ɗum ɓeeɗo sa ƴeewi yahoɓe ina kettoyo timmode burdi ɓeeɗo hankkadi ne foti yonti nde garɗen ƴewɗen gollidiɓe enen foof mballodiren mbawen fulde deftere burdi mbatten ɗum e pular taw bandiraɓe ɓe kumpitaki ɗemgal arabe to banggue defte diine ɗe beele so tawi jiimi e nde ɗo deftere ina mbawa humpitade holko woni burdi holko tagi deftere nde wiya burdi won wiyoɓe noon won wiyoɓe ɗum kadi buru holko firti burdi kam won wiyoɓe ko wutte burdi ko wutte buru holko firti burdi burhu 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 mi hewani nande burhu min kewmi nande ko burdi e burdi kewmi nande burdi ne kalɗen dowtori en mbino ko wutte walla ko wudere ko wawi wonde foof kam ko sababude cellal ɓandu makko tagui mo wallifade deftere nde ɗum noon en jawtat holko o haalata e deftere nde tigui kanko ɓuuri wawde sifade deftere nde ko gurdam nela sallah sallam to banggue jikkuji mum e to banggue kaaray siragal mum e to banggue golwole mum e to banggue golwole mum ha tengte hakkude makko e sahabaɓe to banggue gurdam makko to banggue gueɗe makko kewɗe nde tawno deftere nde kode deftere jime ko ɗum o ɓuuri wawde sifade hen mi yii dewa mantata annabi o haalikaji bille jeereji eko way noon ɗum ko holko joptono ɗon won wiyoɓe wonde ni hay deftere burdi nde ɗo nde ala kaaƴe aɗa andi arabeɓe won noon kamɓe koɓe soñciyankoɓe woni kamɓe koɓe yimɓiyankoɓe ɓe ganduɗa wiɓe wonde an mataw a wona yimɓiyanke tigui rigui sababu nde deftere burdi nde ɗo nde ala kaaƴe ko ɗum waɗi won wiyoɓe wonde o wallifi deftere hamsiya
ko ɗum waɗi ɗum koto baŋnge coñce nde ngannduɗaa ko diwanuuji maɓɓe walla ko nanndi heen geɗe keewɗe won noon kamɓe so tawii neɗɗo yimaani lekki walla yimaani kaaƴe ɗum welataaɓe ko ɗum waɗi kanko ni o rutti o wallifaade kadi deftere Hamziya. mbela imam Busiri emo yimanno laamɓe walla imam Busiri omo yimanno laamɓe o yimanno ko laamɓe Zuhayri ne e ko nanndi heen nde mbiɗen wonde wonto wattan deftere to noon toon kanko ko neɗɗo yimi yanki ko adi fof ko jimannoɗo laamɓe ɗum tagi hay to wattan deftere to o ari omo yaafno omo ñaago tefanore wonande Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam omo yaafno wonde kanko nden ko neɗɗo kewnoɗo bakkat ko jimannoɗo o ɓurno wawde yimde ko laamɓe alɗuɓe e ko nanndi hen ɓe tampata rokkude jawɗele mumen kanko ne o tampata yimɓe e ko nanndi hen ko ɗum woni sababu o ruttiti e yimɓe annabi sallallahu alaihi wasallam. mbere deftere nde ene waɗi dami holno foti kadi dami ngoni hen? deftere nde enen mbaɗɗen ɗum ko dame kala hen damal ngal garɗen ko aɗa andi deftere nde ne o hoore muɗum a wawa tan wiide tan ni ko ɗum ɗo tan o haalata kono enen en pecci ɗum kala ko ɓuuri wawde haalde e ngal ɗo damal mbiyen ngal ɗo damal o haalata ko nulal annabi sallallahu alaihi wasallam walla mbiyen ngal ɗo damal o haalata ko golwal annabi sallallahu alaihi wasallam ko noon pecciri ɗum dame ɗe noon ɗe goni hedde sappo ko dame sappo woni hen. beele deftere nde mbo haala hen ɓesgo annabi o walla ko wayno suddiɓe makko? deftere nde kanko o haalani ko fewte suddiɓe makko walla ko fewte ɓesgu makko walla andinore hol Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam holto jibina holto jeeya ko nden ɗen gueɗe kanko sifaki ɗum koto banggue yimre ɓuuri wawde sifade hen kono haɗatano enen nene gaddoyɗen siira o wonande annabi sallallahu alaihi wasallam to jibina e to jeeya e suddiɓe makko e ɓesgu makko e nulal makko gueɗe kewɗe nani deftere woni khutba mo sakkiti wadde e gurdam makko yantude hen kadi e nulal makko holko woni sababu o nula e holno nuldira foof nane deftere nde ɗo kono ɗum noon ala e deftere ɓurde he. holto annabi o jibina? ma en gartu kono so tima kay deftere tan haaltaki ɗum ha ɓuura laftude ɓuuri sirde aɗa andi seeren ɓe hewɓe kamɓe so tawi a ari e mabɓe aɗa namdo ɓe ɓuuri wawde ko yaltinandema deftere kono noon ko ɗum ɓuuri sirde tugnoɗa ceerno kay min cikkami ceerno cikkami koye hoore nde piiɗa ɗum siray bisimilla. eyo jubbande andinore gonɗo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o jibina ko ñalawma altine hitande 1951 caggal jibinede annabi Isa o jibina ko e wuro wiyetengo Makkatal Mukarram o ñiiɓi e nder wuro ngo fodde duuɓi 53 caggal ɗum o feri fewde wuro wiyetengo Madinatul Munawwara ko toon o maayi e nder ngon wuro sahande o sankinde omo yaratno e duuɓi 63. hol yimre ne mbaɗɗa e makko? woni holi on Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yimre nde mbaɗɗen makko ko mbiɗen ko ɗum kadi ko gardide ko banggue deftere nde tawde mbiɗen koye annabi sallallahu alaihi wasallam jiɗɗen windude alay saago gadden yimre nde binduɗen taw ko yimre pular fewde annabi sallallahu alaihi wasallam mbiɗen yimre nde ko yimre pular ha yowma ɓurɗo windere ko an toɗɗa ɓuural e jingere Nelaɗo Allah koolaɗo e kawisaji tottaɗo jurum dero jaɓanaɗo joom ñeñal jabanaɗo kaaray siro dokkaɗo jambaro kebiɗo annabi laaɓɗo nunɗuɗo joom pinal gandu kubbuɗo nulaɗo Allah joom needi ɗigguɗo joom jikku parnorɗo gardiɗo wolde coftuɗo annabi laaɓɗo labaɗo daraniɗo diina jenkiniɗo ñallowo e wolde mo tampata baalowo julde haɓata mo tefani janggo yomata malama jaɓɗo haalama taare dewɗo jamiroje ma Mamadou Samba Diaguiɗo ngendi Pulaar. so ɗum yawti deftere nde holne nde muula? deftere nde ko nde winda ko mataw timmi duuɓi ɗiɗi mataw ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas gonde fuɗɗi windede woni korka ɓendutoka e nder hen noon nde winda hande guese nde jooɗima ko juuti nde muulaka hayso tawi nde rendina koye nder korka kaɗo kawka yewtu ko ɗo ka koye nder hen gaynuɗen rendinde deftere nde ko yettere Allah noon ko joni nde muula e oɗo saaha to gonɗen ɗo saabu ko ɗum adden ɗo. holɓe mulduɗa ɗum walla ko an tawi ko an goto walla won deftere nde so Allah inde heewi ɓe bindimi deftere nde mami gon jeegomo walla jeeɗiɗo ko nde tawno deftere ha tengte deftere fulatede wonande an to banggue bindol ha tengti an ka windi henke alay saago
ƴeewa yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe mballondirta mbawon fulde nde tawno hakkille gooto yonata ko ngannduɗaa ko fof won ɓurɗomo anndude ko ɓuri ɗum walla sahaaji ni neɗɗo o ni o rokkuma miijo ɓurgo yuɓɓude so tawi on ndewi ngo miijo deftere nde ɓuri yuɓɓude e ko nanndi heen ko ɗum waɗi waaɓene ceerno Abou Sy mo ngannduɗaa ko pulɗo deftere Bagarnas en gollidima e deftere nde waaɓene Bacca Ba ɓen kadi on kadi en gollidima e deftere nde yantude e seereɓe men waaɓene ceerno Amadou Doro Sall e ceernom jangguiɗo ɗum o nden deftere nde kadi satama e nder galle ceerno he yantude ceerno Youssoufa Mamoudou Ly to Diaba e ko nanndi heen ɗum noon wadde eɓe joni ɓe golliɗen deftere nde ceerno Mamadou kadi Sow mo Belel Gawdi e ceerno Daw Sow mo Belel Gawdi ko enen ɓeeɗo fof e ceerno Amadou Ba on koto Hoore Fonde ko enen ballodiri deftere nde ko hannde ko deftere nde konde jarata deftere nde jarata ko 500 CFA to baŋnge ugoyo noon ko ujunere 200 beele nde fuɗɗima sarade ko yettere Allah nde fuɗɗima sarade ɗum koto baŋnge Mauritanie e Sénégal fof hedde toon Mauritanie nde suwa yetta toon wonnoon nde haalama gila nde suwa heɓede junngo kono haɗata kam hannde e nder ɗo ene e nder leydi Sénégal ha tengti e nder laamu nanɗo enen kadi ko yettere Allah nde fuɗɗima sarade to Mauritanie to kadi ende fiiɓi rutta toon joni so Allah jaaɓi en duttoto naane kono a haali seeɗa naane en gartani e nden toɓɓere ko ndeɗo deftere watti defte hono binduɗa ndeɗo deftere woni defteram ɗimmere nde bindumi e gadinomi windude ko deftere ɓatake rendo so tawi ine moti mi haala holnden bisimilla so gadinomi windude ko deftere ɓatake rendo nden deftere woni hen ko gurdam ɗanngal ha tengti e leydi Gabo ko adi noon aɗa winda hunde haal holko addi hunde nde holko addani yimɓeɓe ɗannade holko waɗi yimɓe jalta guindiji mumen ina dartoya holko saabi ɗum deftere nde adi haalde ko haala keccol no Fouta wano hanki eɗen gandi enen Foutankoɓe ɓuuri hewde meɗen guuri koye ɗanngal nder hen noon ƴewɗen deftere nde wonanta banggue pentol wiyeten ko pentol sababude ko Gueladio Déme e Siley Déme ko kamɓe golli gollal ngal walla mbiyen ko kamɓe jota film gonɗo e nder wonde e nden deftere to banggue gurdam Gueladio Déme e Siley Déme ha tengte e leydi Gabo to banggue gollodiral hakkude jomumen e ko nandi hen ko ɗum deftere nde sifoto ɗum noon hannde beela kadi a yeeyi ɗum no fotiri ni deftere banggue deftere nde kam ko yettere Allah deftere adine nde nden deftere min mbuuɗam alano hen ko yimɓe wuuro amen wuuro wiyetego Fondu ko kamɓe muuli deftere nde ɗum kadi ko nder ɗo e nder Dakaru he wonno ko kamɓe muuli deftere nde caggal nde deftere nde muula noon ɓe tottimi ɓe wiyami yeey ko jeemi fof ko min jeeyi e nder hen noon deftere nde kadi caggal nde ɓe muulide ɓe taccinide ɓe nawide France ɓe nawide Amérique ɓe nde yeehi kadi leyɗele kewɗe to banggue Mauritanie to banggue Sénégal ko yettere Allah wonko heeɓa e mayre sababude ko kayre ni addi nde ɗo beela mulgo defte eɗen mbawi andude tan hono foti ngaluuji tan tolno mum holno fotata to banggue mulgo defte fawato ko e neɗɗo o tan wonande ko jiɗɗa kono foti deftere men adande nde nden eɗen mbawide en mbaɗino hen 100 ujunere CFA eyyi sababude nden on saaha mataw ko cohluɗen ko ɓuuri hewde sababude nden en muuri fodde 500 deftere nden noon jobɗen on saaha ko 100 CFA caggal ɗum hikka noon ko gartuɗen hen ko to banggue bindol ha tengte mulgo jokkodirɗen koye ceerno Abou Sy ko kanko muulan en deftere nde hay ɗum ni en jettaki ko joni jettuɗen ɗo nde o yeehi hende made guese muulede ne jiiɗen de garɗen ha ɗo way kono garɗen tan ko arande nde ko kanko dogi hen so Allah e nder hen noon kone muula ko firti tan ko deftere kala hen deftere ina waɗi jaru mum no foti ko an noon ƴewata ko jiɗɗa hen kono foti yeruɗo joni ndeɗo deftere ɓe mbima holno foti defte jiɗɗa hen deftere foof ɓe muldatuma ɗum ko 250 250 walla 300 ɗe noon so tawi ko muulata ko timmani 200 deftere ɓe muulanma 300 deftere fof 300 so tawi noon ɓuuri ɗum ɓe mbawi waɗandema deftere fof 350 ko wona ko ɗum beela jokkodiri e guendiyankoɓe men ko yettere wayno hande ceerno Hamme en Baba Abou Samba Diop en Gelongal en Ndiaye Saydou en Sar Ibrahima Sar en beela oɗon jokkodiri ko yettere Allah hayso tawi wone mabɓe ɓe mi anda no feewi mboɗo nana ɗumen kono min meeɗa yiidirde walla min meeɗa jokkodirde kono won hen kadi mboɗo jokkodiri won ha tengte nder leydi amen to Mauritanie to sababude baɓen Bocara Amadou Ba en ɓen won noon on kañum ardi fedde ɓamtare Pular Mauritanie yantude kadi e ceerno Bacca Ba en Abou Sy en kaali ɗum ɗo joni ɓeɗo ko yimɓe ɓe gollottoɗen no feewi kadi ko yimɓe kadi ɓe disodirten no feewi yantude hen enen hannde to banggue ɗemgal ngal ko en jangguinoɓe ɗemgal Pular toon to Fondu
tawno enen gardi catal fedde ɓamtare pular to fondu enen gardi ngal catal to banggue jangde nde kadi enen kalfina ɗum ɗum noon wadde heddiɓe foof kala hen kam mo en jiyani walla en meeɗa yiide eɗen jiiɗi yiide ɗum won noon koɓe dillata ko ɗum woni ko dillaten ɗum noon laaɓi tigui rigui ka jangguinowo pular tan walla kadi aɗa jangguinoɗo alqur'an en tant que janggoɗo qur'an hande ni ko ɓuuri hewde to banggue ɗemgal ngal ha tengte duuɗal amen fondu tomin jeeyaɗo ko ɓuuri hewde hen mboɗo jangguidiri ɗum to banggue qur'an o mboɗo jangguidiri ɗum to banggue diine o ha tengte juulu en salligue en lotgal en e ko nandi hen foof ko mboɗo waɗa hen bindanɗe baɗɗe fayida kadi ko yettere Allah hande ɗum ɓeydi sarade ɗum ɓeydi wallude yimɓe ɓeydade famde diine o taw kadi jomumen dewri ɗum koye ɗemgal mumen ni wal pular deftere nde holton nde ɓuuri wawde jangguede deftere ɓurdi e deftere ɓurdi kañum ko deftere yimyankagal kono eɗen mbawide deftere nde ɓuuri wawde jangguede koye duuɗe Fouta duuɗe qur'ana Fouta ɗe ko toon deftere nde ɓuuri wawde jangguede e heddoto noon so tawi lewru mawlude ari kadi ala fof kadi to nde yimetaki ende yime e jokla aduna ɗi foof kala to nde ɓuuri wawde jangguede mbiɗa nde ɓuuri wawde jangguede e duuɗe Fouta nde ɓuuri wawde jangguede ɗo kam ko gandumi koko duuɗe Fouta nde ɓuuri wawde jangguede duuɗe qur'ana ɗe toon nde ɓuuri wawde jangguede e ko hen galle Alaji Malik ko kadi toon ene jangge toon hetto noon kaala min koko jiimi ko duuɗe Fouta kam ayi a natta e galle ceerno jaltata ko deftere ɓurde jangguetake toon kono kam ka yiyani ko wadde duttoɗen koye aya ya ayyuhallazina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin kono won aya goto mo innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullah la'allakum turhamun mbaɗaɗa wawi min faccirande aya o seeɗa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullah la'allakum turhamun ko dendagal julɓe ndendi on aya wonande julɓe foof koɓe musidɓe musiɗagal hakkude mabɓe noon ina moƴƴi kamɓe foof ɓe ndenda ɓe moƴƴina musiɗagal mabɓe annabi sallallahu alaihi wasallam kañum wi ko qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsik gonɗota wonde neɗɗo ko julɗo so wona o yiɗana bandi ko moƴƴere nde o yiɗani hoore makko nde awlaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu iza arada shay mbiɗa yiɗi memanami ɗo iza arada shay an yaqulu lahu kun fayakun fof kam ko bawal Allah kadi ko gollal Allah kadi ko ganduɗa ko Allah deftere qur'ana nde so wona ko neɗɗo yiyani hen ala ko ala hen to banggue wawde gollodirde hakkude julɓe to banggue wawde tammodirde to banggue golle ha tengti ko ganduɗa wawde janggude deftere nde e wawde famde nde wawde famde nde noon ko wawde gollodirde deftere nde tigi mbeɗa yiɗi noon memanami ɗo kadi tawde ko janggo ceerno sa invité ɗum il faut ko wola jaw woman yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi memanam canganam ɗo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما ɗum noon tigi rigi laaɓi tigi ceerno Mamadou Samba Dia jeyaɗo toon to Fondu kono ko ɗo tigi e Dakaru o jibina ɗum noon cohluɗo deftere nde holno heɓirata ɗum hande oɗo saaha so tawi joomum sohli deftere nde ina wawi jokkodirde e meɗen so tawi ko Mauritanie Mauritanie noon tonggode meɗen ko 49 22 57 53 ɗum koto banggue Mauritanie so tawi ko Sénégal noon eɗen mbawi jokkodirde e ceerno Abou Sy e ceerno Abou Sy eɗen mbawi jokkodirde e makko kanko ceerno Abou Sy noon tonggode makko kadi e kanko ceerno Abou Sy tonggode makko ko 77 309 18 82 e walla Hamidou Ndiaye o kadi ko 993 33 28 ko ɓen jokkodirten mbawen hebde deftere ɓurde pular reftu hen eyi mbiɗen to banggue Mauritanie ko ƴam jokkodirten hay so tawi en cuwata o sarde ɗum to banggue Nouakchott to kono hande oɗo saaha so tawi neɗɗo yiiɗi hedde deftere nde nana juuɗe meɗen tonggode meɗen ko 49 22 57 53 so tawi ko e nder Sénégal ko Hamidou Ndiaye caggal nde jomum waɗi 77 993 33 28
walla ceerno Aboussi 77 309 18 82. ɗum noon en gardi hen ha ɗo hol erago ngo eroɗa liñol ngol e reftata hen ko konngol mbayni erago ngo tan ko yo yimɓeɓe janggu ɗemgal ngal sababude so tawi ko Allah minen koye duuɗe pulaar min duuɗe Qur'ana min ɓurno wurde ko hen min jangganno ko hen min mbaɗanno foof kadi ko misdiyanke Qur'ana ko ɗum ɓurno yarude gila adan nde tawno golleteɗe to banggue duuɗe fuuri ɗe ko golle baɗɗe fayida ha tengte needi nde tawno almudagal wawa yodde gaga needi ala no wadde ko enen ko toon jangguɗen ko toon mbaɗɗen gueɗe men foof ko ɗum waɗi noon caggal nde gummiɗen e nder duɗal Qur'ana eɗen jangga pular e nder pular mo jangguɗen ɗo noon mboɗo sikki mataw ko hitande ujunnaji 2 nde Tijani an sanki ko ɗum waɗi nde deftere ni eɗen gaddi hen to banggue holko duñi ene pular e ko nandi hen saaha nde o sanki nde on saaha ɗum haawi en no fewi enen foof wonde sukaɓe sababu ne jibinɗen ko 93 kala to jaaɗen eɗen jogui ɗum ɗo woni eɗen jogui faandu eɗen jogui kala galle mo natɗen tawen yimɓe ina goya joni noon ɗum noon ha yimɓe ɓeeɗo kam holko ɓe goyata holmo ɓe goyata e nder hen noon mboɗo mawna mboɗo mawnide hen mboɗo ɓeydo yiddemo mboɗo ɓeydo hettade leppi makko ko ɗum waɗi yimre nde gadini wadde ko yimre Tijani an yimre ne mbiyatmi maydema tawimi koye cukagu saabu on saaha ko yonta baydayago ñande hen miijimi ko jogori wonde darnam janggo pellitmi ɗemgal pular beele mami janggo jiɗɗen wi tan to banggue ɗemgal ngal ko rokkata neɗɗo ko ina heewi sababude so tawi neɗɗo janggi ɗemɗe goɗɗe ɗe o ruttima o janggi ɗemgal makko omo fejjito o wawa gandal no fewi kadi o wawa kadi saktude gandal ngal o janggi ngal e nder ɗemgal ngal o haalata ngal bandiraɓe makko mbawa famde ɗum noon firtan ko yo en janggu ɗemgal ngal mbawen yanjude ngal kadi mbawen wadde hen defte taw ko defte gande ha tengte diine o kadi e defte rendo ɗe ganduɗa kadi ko mathématique e science en kono ko yettere Allah hande kadi wonko fuɗɗi dañede sa ƴeewi hande hiisowal woni mathématique kamɓe farisi e ko nandi hen sa yi hande kadi to banggueji kewɗi machallah firti ko ɗum ɓeydade ɗum noon en jetti Mamadou Samba Dia jeyaɗo toon to Fondu ko noon jettirten kadi omo ganduɗa ko Baba Diallo ko sehil men yandude Hamdiatou Yera Markere gonɗo toon to dowlaji dentuɗi en calminima saabu ko yiɗɓe men no fewi Baba Diallo ko guila haade hunde en jahani radio en jahani télé hande noon e mon toon kadi dowlaji dentuɗi kanko Baba Diallo e Hamdiatou Yera Markere en calminiɓe toon to dowlaji dentuɗi eɗen jogui jorto so tawi waɗi ko oñi mataw koye banggue kaalowo o kono kanko kam ko noddirɗenmo ko kadi eɗen jogui jorto taw o haali ɗum foof ko namdiɗen ko o ari hen ko wona ko ɗum konngol mbayni ko gareten koye addani en ɗum ko Cheikh Oumar ceerno Mouhamadou Yawma Ba walla mbiyen ceerno Basir Ba kono en calmini Cheikh Oumar Ahmadou mo ganduɗa ko jaam almuɓe en calminima almuɓe makko ɓe ɓe ganduɗa ko ceerno Boubacar en Amadou Babba en e ko way noon tan calminen min pawen ɓe hen Cheikh Oumar min calminima o wi neɗɗo jogui e aduna ko sehilaɓe tato Cheikh Oumar mu ceerno Mouhamadou Yawma Ba wi neɗɗo jogui e aduna tan ko sehilaɓe tato wi hen ɗiɗo ko jamfotoɓe o wi jawdi ma ko sehil ma kañum adato jamfademo sika a ruttima e joomi wiyat ko ittemo ɗon haade makko ñolde sehil ɗimmo on woni yimɓeɓe gurdunoɗa e aduna o ɓe naweta ha yanadi ɓe ubbuma kono hay goto wiyata mbeɗa yaada e ma wondemi ubbe ɗum firti ɓe kadi ko janfotoɓe ɓe jadata e ma kono sehil tataɓo o mo janfotakomo o tan woni golle ma ɗe golluɗa keddi caggal ma ɗen janfotakomo hay sa yeehi eɗen keddi caggal ma woni Cheikh Oumar mo ceerno Mouhamadou Yawma eɗen gandi ceerno Mouhamadou Yawma jangguinannoɗo rawɗo Alhaji Seydou Nourou Dine Tall ɗo ko ɓiyeeko eɗen gandi mo en bismimo ɗo Cheikh Oumar ko noon wi sehilaɓe ko tato eyyi sehilaɓe ko tato noon wi tan mi refta hen ha laaɓa hen ɗiɗo ko janfotoɓe eyyi gadiɗo o woni sehil o wi woni jawdi ma ko sehil ma sika ruttima joomi addete sa ruttima e joomi ɗo gonɗa ɗo wiyata ko ittemo ɗon haade o ñolde sehilaɓe ɓe gurdunoɗa e aduna ɓen oɗon gurdi soɓe nawi ɓe birima hay goto hen wiyata mbeɗa yaada e makko mo ubbe kono noon sehil tataɓo goɗɗo o
e no wirni mata ko no wiri ni ko ɗum tigi woni aduna o tataɓo o tan woni gonga woni golle ma tongode temedere e capannayyi e jeenayyi ko ɗo wayni caggal to ko Djiby Dieng Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mo machallah KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma